lari min dokku me ganga min MC ola bakka kadu be Imran min wali min lari ani ko hakko ko jam ko dumi wallahi wala ko dumi na bana himbe do biya har do so useni jamaje yele ne amin khairu be ko e mon be amin en pat en der grabe na bana himbe do biya alis ko e kaza wallahi o jam ko dumi wala problem to Allah muni go alis ko bade ke buku da gran amin bakka kadu tan ko assalamu alaikum warahmatullahi jamare min gari mai ganda gutta min dora daga ko min lari mo e jamu alhamdulillah Allah bo waddu ga gare maji be do wiya kala masibo ko tay ma ha duniya fu dum ke fotol dum en bibbe adama ko dum foti tawami kala ko tay ma fu nawdum amma salam wala ko tabata nyande sali bo wartan ban to kamede wadugo Allah woppi mo jam yetama to derlaɓe ɗo nani kadi ko wi wala aramani pat passaji ɓe resila tawi a ɓiye kala koɗi en duwata Allah wuttino ɗo jam Allah reni kala ko mojo fu be masibo amin ya rabbi